enɗam so jokkaka tajat. Enɗam ko denorol so rosaka ɗasɗat. Enɗam ko yeru wonki wurat kadi mayat. Enɗam kono neɗɗo ñamat kadi yarat. Enɗam kono horde so denkama tan pusat. Enɗam so jokkaka taƴaka bonnat. Enɗam so moƴƴi wurat. Mi anda somi jokku mami tajat. Mi anda kono kam mi haalat ɗe jime koɗe ngesam so cooyi mi soytat. Gonmi koye enɗam woto heppo mi artat. Enɗam ina rijji jokkude ɗum sattat. Enɗam so hoddani haaldani juutata te bonnat. Enɗam ko disnodiral so wodani ngakkat. Enɗam ko ma gardiɗo hono njuulu garditiɗo bonnat. Enɗam ko yeru maayo ma geej ɗoɗe potti sertat. ƴeew geej e maayo ko kanji tejji koddi mbela neɗɗo eɓɓat. Enɗam so hawri kono ndungu wiltat. ƴeew ladde hecciɗa dabaji morsat. Enɗam so weldi ƴeew gacci ngodat. belɗam so taƴi ƴeew gacci goɗɗat. beele min mi jokku malla mi tajat. miijoji koko pecci settotoɓe kewat. ma wiɓe mi jokkat e wiyoɓe mi tajat. wiyoɓe mi tajat so on jokkat so gandi on kaalat. somi anditi mi jokkat so min mi tajat aɗa andi kono a deƴƴat. tajat juutat bonnat. so a andi mi tajat noddu waajo mi waylat. enɗam ko leggal keccal guɗgal wonno oncirte tan helat. no horde helde sarinde mbela naftat. ngare jokken so wona ɗum tan en tajat. jokken yoro egga keccol hoɗo en. jokken damude arsugaji gujitano en. jokken yurmede Allah jippo e men. yo Allah yaafo en e jurum mum. yo Allah suur en e mbawka mum. yo Allah jokku yo Allah yob jokkunoɗo e jokkowo fof baraji mum. o ko lewru leñol tuure e pamaragal gandal mum. neɗɗo timmani tabitani kala ko golli ko timmani tuume e mum. woɓɓe tuume ko timmani kadi tawe e mum. TPB Tengade Pular Ba e Sopullo Perejo Tijani Alsan Ban Alhaji Soyibou Diallo Abdourahmane Cimbo guru moɗon Bela Leñol Gounass.